Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Pulaku TV, mi silminake dow mon, mi hofni on kala taweteɗon fu nder duniyaru. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tindinoje meɗen banta en kosuduno alkawal hanki ko kiruɗen dede ha jeygol Pulaku TV. Mi matini on mi tammi lortonago en ɓe tindinoje ko larani application el kesel ngel mbiɗen tammi remplace go WhatsApp. Dede ɓen ɓe ngala haaje WhatsApp dinga larugo sirriji mumen ma bo hosa ko ɓe gewtidita ɓe himɓe waɗa ko yerɓangol ɗum Facebook. Ɓe mbino application to ɓe remplace tirta dede WhatsApp. Mi matino ɗum application kesel biyetegel signal ngam mayɗo mi tammi hollugo en lawol ngol a tokkata télécharge application man ɗo e no maɓɓitirta compte ha dede application meɗo mi tammi tindingo en tede tindinore meɗo lamde ngam mayɗo gatane ha vidéo lo hakkilo diga arande ha yogo ragare vidéo meɗo ngol wawa ngol juuta seɗɗa yugo dede tindinore meɗo en tindina dede no goɗɗo créita ɗum ɗo lawol lamgol heɓa dede ɗum faamo en ɗuɗɗina tindinore meɗo ba dede ɗum famori man tami matini on ngam meɗo gatane vidéo meɗo hakkilo boɗɗum diga arande ha yogo ragare en mbi inde application meɗo signal e non bo mi tammi accan gon lien application meɗo less description e vidéo lo ngol darton ton memi do bindi mai do titre mai do ni on gande de lien man bindi am de on gande bindani on da lien application mai do se on mema on de on télécharger ngel application de tilimgel ngel hani kala mo fu anda fudda naftirgo ngel diga joni anda no ngel hutinirta hedde ko nyande ko ado yida be problème be wasa man do to ayidi e google ni warta na se to allotake a jamtake do ko larani sintindinore mai do e non bo mi do martina on tindinoje luttude ko larani application mai do hande kam min tindinay no télécharger application mai no créer compte e bawo min loroto min ngada ko tindingo en tindinoje ko larani lawol ngol a tokkata a waɗa dede kujeji a paramètre dede nder application mai ɗo en nandi kala application fu ɗo mari dede sirriji mum fere fere ɗuɗɗi dede ɗi hani goɗɗo fama nder majum banta e sin WhatsApp ni banta noon anduɗen ko Facebook ko nandi be majum kanjum min lortoto min gaɗa ko tindingo en tindinoje mai ɗo amman tindinoje mai ɗo miɗo yiya caɗɗum min keɓa waddunoygo yande ha YouTube banta ni sede bana ɓe noon ɓe ha groupe jamin je WhatsApp kam min tammi dede yerɓango ɗum min tammi waɗugo vidéo min gerɓana ɗum heɓa on ma on ɓuuray larugo ɗum on geni ɗum wangi sosai e minon bo ka hoytinnay min dede ko larani daro se to waɗi editing vidéo montage e ko nandi ɓe mami andi ɗum hunde sande publigo vidéo man ha YouTube e andi connexion ɗum yarata wane ɗum tedda yake fere réseau ɗo dama e ko nandi ɓe majum yugo balɗe ɗo min sukli wane ngam mayɗo miɗo yiya min keɓata tokkugo min gaɗa ko waddunogo en ɗum ha dede groupe ha dede YouTube amma min tokkay min ɗo gaɗa vidéo ji men ɗo tindinoje may ɗo min gaɗa ko yerbango en dede ha groupe ji meɗen ɗi WhatsApp ɗi jeygol Pulaku TV e dede isin to yimɓe peƴƴini ƴamde banni fu min kawra ƴamde may ɗo se min gaɗa min jaago ɗum mi tammi on paami dede onon wonɓe nder groupe ji amin je WhatsApp ta dami min tammi yerbango ɗum e dede ɓen ɓe gona nder groupe ji je WhatsApp bo seyde ɓe gaɗa muñal ma bo to ɓe mari haaje ɓe matay min gata ɓe ha dede nder groupe ji ɗi jeygol Pulaku TV man ɗon nda numéro am on ka WhatsApp ka on mbawata matugo mi dow maka e hanka windi sera ɗon arande ha dede deuxiéme am ɗo bo ɗum numéro ha kuɗiɗirawo am Salih Hassan to on mati am on keɓa on mata Salih Hassan e o tammi on yeccugo chatting nasugo groupe may ɗo se o wata on ngam may ɗo tawa mbiɗa on ɓe surutu e dilla nder vidéo may ɗo gen dede no ka tammi salorago. yawwa derɗiraɓe banta mbiɗen ko larani application el kesel bangugel biyetegel signal dede tammigel remplace ko WhatsApp ma bo ɓen ɓe giɗa yiyanego sirriji mumen dede ko gewtitita ɓe yimɓe gal WhatsApp ta ɓe gerɓa ɗum ha Facebook en mbi to mari hajje télécharge ugo application may ɗo min tammi resango engel ha description ma bo mi description les vidéo ngol may ngol darata ha YouTube ɗo ni to a memi dow titre magol ha dow title bindi ɗo ni on giyan min bindani on nda lien application man on giyan bindi am bleu to memi dow bindi am bleu may ni ɗum yaray on dow application el may tan ha Play Store se on télécharge ngel masalan may ɗo mi tammi memugo nda lien am min ɗo dede bana ɓe noon ɓe nder groupe ji WhatsApp jeygol Pulaku TV bo min mbawa min gerɓana on lien man fu onon bo se on mema dow bindi may tan heɓa ɗum ɓuura hoyango on ɓen ɓe gona nder groupe man bo on dara ha dede vidéo ngol ɓe ngol larata on giyan lien application may bana giron bindi ɗiɗo ɗo se memi on dow maji banni ɓawo nden memi banni ɗo mi tammi on dari no ɗum waddani en mi tammi on dari ɗum waddano en application may tan une fois nda application may banni ɗo banta en mbi inde magel e signal nda ngel ɗo nda logo magel no wayi mi tammi on dari nda inde may ɗo banni mi tammi on dari signal to a yi tokkugal lien banta mi wima ɗo saɗantema nastu Play Store tan a winda signal to a windi signal ni a yiyan ɓe gaddanima banni e signal messagerie privé mi tammi a laari si a installa ngel ɗo a yiyan ɓe waddama installé ma bo téléchargé si a téléchargé ngel mais déjà min mi arti mi téléchargé application man ɗo ngam may ɗo mi wawan mi waɗa ouvrirgal ɗo mi wawan bo mi wurto mi hastita nder application jam heɓa mi ɗaɓɓita ngel mi holla on dede logo magel no wayi mi tammi on dari nda logo magel no wayi mi tammi on dari nda ngel ɗo se en gara en mema dow magel banni to en mari haaji en créa compte ha magel ɓawo to en gari banniɗo ɗo banni ngel waddanta en ɓawo to en memi dow magel en giɗi en créa kenan to ɗum waddani en banni se en gara dede ha lignol ngol ha poursuivre mi tammi on dari ha mi cappani on ɗo se on mema dow majum banni ɓawo to en memi dow majum banni ɗum waddanta en to ɗum waddani en banni ha arande ɗo en gueɗe ɗum waddani en pays meɗen
ayan waddanima tan waddanima pays maɗa min ayinde miɗo Sénégal ɗum waddaniyam Sénégal an to aɗo Cameroun ɗum waddante Cameroun to aɗo Nigéria bo Nigéria to gonɗo Centrafrique ko Chad ko Congo ko Gabon e ko nandi be majum ha pays je gonɗa fu non ɗum waddante to a tawi ɗum waddanayima pays maɗa ma bo numéro haka giɗɗa maɓɓitirgo may na ɗum non bana misalu min miɗo Sénégal mais mi yiɗi mi maɓɓitira be numéro Cameroun ko numéro Nigéria ɓe mari haje sanjugo sey mi wara nda mi cappani en ɗo ha on gi alama mi waɗani en kungel gel ɗo mi tan mi on daari se on mema dow magel ɓawta memi dow magel ɗum waddante nda pays ji feere feere se a sufta dede pays maɗa je marta haje fu dede je giɗɗa maɓɓitirgo numéro muɗum may fu ƴewama min dow Sénégal numéro Sénégal mi maɓɓitirta to daari nda ɗo on gen ɓe gaɗi dede e plus 221 code Sénégal may ɗo nda ɗo ɓe windaniyam mi ajuta numéro ha ɓe waɗi mi ajuta numéro ɗo ni se mi wara mi mema dow majum se mi winda numéro dede téléphone am se mi winda banni on gi mi windi numéro téléphone am amma tabbitina windi numéro téléphone ma waɗa noon ka windodi wala ko yaduma ɓe windugo code ɓe artino ɓe gaɗi diga arande se a wara nda ɗo ha ɓe windi dede suivant mi tan mi on daari ha mi cappani en ɗo ɓe windi suivant ɗo se a wara mema dow majum hawta memi dow suivant mayni banniɗo ɗo se a rena ɗum waɗan recherche banni ɗum waddonitama ɗum waddoy banni ɗum wi ɗum yerɓi ɓe gerɓi code feere a 6 chiffre ha dow numéro ha kaɗo may numéro a kamay ka maɓɓitirɗen to kalol dow téléphone may ma a yiyan message may wari ɗum dilla info banta noon no annduɗen je WhatsApp ni e to numéro ha may ka wala dow téléphone may ɗo bo ɓe gerbayde ha dow dede pisel may ha ngel woni fo min dede pisel may ngel ɗo ha dow deuxiéme téléphone am ɗo ɓe gerɓoy code may jotta am ɗo ha mi hosa ɗi mi waɗa ɗe banni se mi waɗa code may heɓa dede continue mi tan mi on daari sakiraɓe on gi mi waɗi dede numéro ji may code man dede je ɓe gerɓi man ɗo mi waɗi code may ɗum ɗo waɗa recherche jotta se en ndena ɗum timmina dede validago mi tan mi on daari ɗum ɗo waɗa recherche mi tan mi on daari ɗum wonindi alama good mi tan mi on daari jotta ɗo ɗum waddaniyam ɗo mi wawan mi waɗa dede inde am mi waɗa be photo profil to mi mari haaje nda haɗɗo ɗo déjà on gi ɗum waddaniyam inde jeygol pulaku ɗum waddaniyam mi tan mi on daari to mi mari haaje mi itta inde man ɗo mi winda inde dede nde mi mari haaje fo mi wawan mi acca ɗum ɗo jeygol pulaku man fo to mi mari haaje to mi yiɗi bo mi winday Adam Haruna banni ɗo bo to a yiɗi a waɗa dede prénom maɗa ɗo wona e obligé se a waɗa prénom maɗa may nda ɗo babal dede ha watta photo profil to a yiɗi a tokkay gal ɗo waɗa photo profil to a yiɗi bo se yesso dede a waɗa photo profil ɓawa to a timmini se a waɗa dede nda ɗo ha ɓe windanma dede alama suivant ɗo ha mi cappani en ɗo mi tan mi on daari se a mema dow alama suivant may banni ɗo ɓe mbiyata créa mot de passe ɗo ɗe lattoto ɗum mot de passe nde a waɗi a sañjay dede téléphone fu ɓe ƴamete mot de passe may se a créa mot de passe ɗe andi a yejjitita mi tan min paami a créa mot de passe ɗe andi a yejjitita ngam may ɗo min hami créa mot de passe am may ɗo heɓa caloɗen hami créa mot de passe am may mi waɗa mi valida heɓa nden caloɗen mi on daari mi waɗi mot de passe am may ɗo mi waɗi mot de passe may bo kanje nayyi mi tan mi on daari ɓawa mi waɗi ɗe mi timmini jotta se mi wara dede nda ɗo ha ɓe windaniam alama ɓe windi suivant less ɗo mi tan mi on daari ha ɓe windi suivant se a wara mema dow suivant may ɓawta memi dow suivant may ɗo ɓe wi a confirme mot de passe may alors a fuɗɗita heɓa ɓe tabbitina ɗum non may ɗo ngam man se mi lora mi fuɗɗita mot de passe man mi tan mi on daari nda mi lori mi fuɗɗiti mi waɗi mot de passe may dalɗi ɗo mi tan mi on daari tabbitina ɗum mot de passe may ɗe mandiɗa se alors a mema less ɗo ha ɓe windi alama suivant may less ɗo se a mema dow majum banni ɓawta memi dow majum banni ɗum waɗan recherche ɗum waɗa recherche se a rena kadi seeɗa ɗum timmini waɗugo recherche mi tan mi on daari ɗum waɗi alama good déjà compte créake compte signal créake mi tan mi on daari nda ɗum banni ɗum waddunitama mi tan mi on daari ɗum holli aucune conversation to ɗon lawol koygol tokkata ngara dede e créa ɗum nda ɗo to a mari haaji ɗo ɗum ɓe ɗo gaɗanma banta publicité ko larani haala groupe to a yiɗi gaɗa groupe e ko nandi be majum a wawan a itta kuugoƴol banni a itta koye ma koye ɗum ɗo holle dede no naftirta dede be application may ɗo mi tan mi paami to ɗo to a mari haaji dede to woodi yimɓe dede lattiɓe marɓe application signal may ɗo to a wari nda haɗɗo ɗo nda mi cappani en ɗo ha alama on gueta bigel ɗo to woodi yimɓe marɓe dede contact ji mumen waɗoɓe signal man ɗo to a wari a memi dow magel banni ɗo ni on gi ɗo ɗum waɗa recherche on gi nda ɗo ɗum waɗa recherche ɗum ɗo haɓana waɗugo ɗum ɗaɓɓitonoyam himɓeji ɓe mari numéro ji mumen waɗoɓe signal man ɗo ɗum waddunete dede kuje ɗo man ɗum waddunete dede ɓe waɗoɓe signal man fou ɓe waɗoɓe signal may ɗum waddunete dede contact ji maɓɓe mi tan mi a laari dede babbeji paramétre maji ɗum ɗo mari kujeji feere feere ɗum mi fotani mi wiya mi tindini on ɗum jotta to mari haaji ha a waɗa photo profil a wawan a wara mema nda ha dow alama mi waɗanma ɗo ɓawta memi dow majum banni mi tan mi on daari ɗum waddunoyi en nda ɗo a waray mema dede babal dede alama waɗugo photo profil ɗo an waɗa min alama ɗo hami ɗo ɗum fuɗita mi walla hen ɗum boɗɗum a wawan gara gaɗa photo profil maɗa
sa valida amma video ngol hande do mi ngol juuta en tammi lortoago ɓaawo en tindina dede tinninoje mayɗe pat maje e to a waɗi photo profil to a mari haje sanjugo no a sanjirta to a mari haje wolwango himɓe yerɓango himɓe message to himɓe yerɓanima message no a recevirta no a waɗirta voice note e no a waɗirta dede kala kujeji ɗi anduɗo ni banta nonno en mbi banta whatsapp ɗo ni min wi en bo a wawan a waɗa activa ɗum to aɗo yewtida be goɗɗo to a windanima ko a yerwanima vocal to heɗitake ɗum be ɓaawo minti gotel ko seconde 5 ko nogas ko minti 2 ko sappo ko 1 heure tan ni a waɗay tan message me ɗum wilo ha mako fu be ha maɗa fu ngam heɓatama o yerɓana ɗum goɗɗo to ɗum pat majum mi tammi lortoago be tindinore me ɗum mi tindinai dede no ɗum woniri ɗo kam mi tammi on daari déjà en arti en créé compte man déjà en créé compte signal ɗum timmi mi tammi lortoago be tindinoje ha yesso mi tindinai dede e tindinoje luttuɗum e ɗo no re tammi warego yawa sakiraɓe mi tammi en daari tindinore nden tindinore lamde lawol ngol a tokkata a télécharge application biyetegel signal e a créa compte ha nder magel bo an bo a fuɗɗa naftirgo be magel mi tammi en daari tindinore me mi tindini no a télécharge irtagel e ko nandi be majum e no a créirta compte ha magel amma en mbiɗon paramétre ji kujeji ɗuɗɗi ɗi en tindinayi en tammi lortago en be vidéo ji men en gara ko tindingo amma ha groupe ji meɗen ɗi whatsapp jeygol Placo TV yugo dede kujeji men ɗi ɗuɗanen balle ɗo en keɓata waɗugo vidéo ji dede no ɓerɗe giɗi amma be noon ma fu min kam min gaɗa ko waɗango vidéo ji men ha groupe ji je whatsapp en andi waɗugo vidéo ha groupe whatsapp ɓuuri hoyugo yawwa kanjum waɗi e nane ma bo to min ɗon gaɗa vidéo ji ha groupe ji je whatsapp bo kablete on dara yake feere tawa min gaɗi vidéo min salake goɗɗo laarayi ɗum wili ɗum ɓawa ɗon lorto wiya min vidéo ngol ganɗon mi laarayno ngol mi wili ngol yerɓitana min ngol miɗo matina minon fu min ngala sigodi to min mbi min gaɗa vidéo ji men kala vidéo ɗo min gaɗi min sigoto fu vidéo ji men andi ɗi kibbinanay min dede téléphone dole to min gaɗi vidéo min gerɓani on ni minon kam nane ma hajami min gerɓani on pama ko min gaɗi waɗa gon sey min bila ɗum so ɗum je min pibbeta ha youtube ma to min gaɗi min bila ɗum kanjum waɗi on ngino ɓawo ɓawo ɗo min acciti waɗuno gono vidéo ji ha whatsapp mayɗo min ɗon gaɗaɗi ha youtube tawi yugo min gaɗa vidéo ha whatsapp min gerɓa ɓawa ɗon goɗɗo lortoɗo jam to min haala man min arti min bilingol bo loro warta sey to min lorake min gaɗigol dalila mai waɗi min accutuno waɗugo vidéo ji mai ha whatsapp warta min ɗon gerɓaɗi ha youtube tan e nden bo ɗuɓɓe nder moɗon fayɗo sinka mbiya youtube ɗo yake feere connexion ɗum ɗo yara yake feere connexion ɗo dama e etc ko nandi be majum ngam ɓeɗo to min gaɗi vidéo ji mai ɗo kabde ndareɗi waɗugo ɗi ɓuuri saɗugo dow larugo ɗi yawwa pibligo ɗi ha youtube mai ko ha groupe whatsapp mai ɗo bo ɓuuri yanugo connexion dow télécharge ugo ɗi laara mi tan min fami komin fofta sakiraɓe ngam ɓeɗo sey to en ballidiren andi kugal meɗon har hoyani kugal cangal on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna nonnon marangaji ma totirgol be am ma bo nastugo groupe je whatsapp o nda numéro ji amin ɗon numéro an gota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna numéro an gota bo ɗum numéro a guɗiɗirawo am Sale Hassan on jarama wassalamu aleykum.